Salam alaikum bandiraabe on calminaama inde on manaama mbaadi jettoji en calmini woni kala indi mun e yettede mun woni en weltare no feewi artudo do emission men rap commercial rap commercial tawni bi nanon dum gidi mon sehel mon minira gel mon inna wi amansur boro alias junior boro taw koy do e sen mon youtube mo titonde tv en calmini dendangal yebi en kobe titonde to bawdon wonde en bawdon wonirde no min biyata toujours dole lingo ko ndiyam mais dola men ko onon merci beaucoup darde mon mi ngi abonné ji mon mi ngi partager ji mon vraiment mi belti wonu feyi am biyo yo ndiok golle ko buri dum don welde kedi nena yeso non ko mbiron toujours hayes ko lawol en garti e emission men mo mbaten sac dimanche taw koy doy titonde tv emission mo ngendirden rap commercial sembi rap commercial won ko sabi mbi den rap commercial emission men bendo do ngi en njoddino grand frère men pako leñol eden calminam ko kanko woni premier men emission hande deuxième men emission en ngari en gaddi goddon neddo mo ganduda hay goto watta présenter hande en der milieu hip hop ede mo wiye Thomas Sankara min calminima min jurima mo grand min goppuma calmina bandirabe titonde tv ya yeah, assalamu alaikum bandirabe mi salmini dendangal wattube hakkille titonde tv mi salmini junior baro burdo lonirde ma charmissou ma sur baro ko weltare hade golle de fof puddade sabu teddungal mon en gummordo non ngartudon tawde mi wadde emission subade ko weltare mawdi inde de ko capitaine Thomas Sankara from bababe loti capitaine Thomas Sankara from bababe Thomas Sankara bela min baye andude inde Thomas Sankara tawona Thomas Sankara inde ndeno ardi walle non inde de Thomas de gantan quoi bon inde Thomas Sankara nde kam bon ardani tan pinmi tan bimi horam Thomas Sankara nde Thomas mayinde ko den jibinani après bimbi Thomas Sankara non inde nde arde yam mi pabi kayitaji ma wonen ko Thomas non kayitaji am wonen ko Amadou Abdoulaye Diallo ah machallah bami kam ko Amadou mi hande ko Thomas hande ko Thomas rek eh nena wi kam Thomas mais machallah Thomas tan so na mo bimi Amadou bon andata sa wi Amadou sa ari baba be sanna ni Amadou holata ay gor holata gor wa holu dem den machallah mi siko nani ko haliko inde burnde andende ko Thomas Sankara mbeleno yimbe be bima Thomas de an garda nanda yimbe be no dirma Thomas dum don holko wama an bon hay so min tawi yimbe biyano mi Thomas nde mbattumi hakkille jewmi yimbe darinobe fop hay so tawi yimɓe mbiyanomi Thomas kam mbiya hooram Thomas par ce que Thomas dari ko darde lawol pootingol lawol normal omo deeƴe hakkillame hay so tawi wonano nde o maayi nde ko nden jibinami mbiyami Thomas somi arin min mo wi hooram Thomas mais ko addi Thomas o diggan tan addi Thomas o ko hawru hen tan bon jour mo maayo on jour jibinla ɗum addi tan addi Thomas o kontin machallah merci kon paami to Thomas o imi Thomas hande wonko addi endo wonko jiɗɗen yewtude tigi tigi wonko woni bondi yewtere nde mais avant keden ngaraton Thomas ngandirden dum ko rap mbel amin bayu andude hol ane Thomas naate rap e hol ko sabi Thomas naate rap mo adandi ko jiida fof ene wadi dalilu quoi min gili jibinami tan kam mi dil sali jibinam tan ko buri sali parce que neddo salorto ko hay gonka no gondirda yimbe hay de pamduda fof ene hollira neddo o do ko calide walle salahi eyi kala ko waɗani jaɓa ene hollira neɗɗo wona calide mais firtani on wona révolutionnaire eyi mon fof e fannu no wawi waɗirde ene wawi kadi habtorade e o min noon nde cuuɓimi habtade nde cuuɓimi rewnude ɗum koye musique quoi cuuɓiɗa rewnude ɗum koye cuuɓimi rewnude ɗum koye musique mais départ ma est ce que waɗano mettano feewi par ce que eɗen gandi enen jinnaɓe men pour ɓe wona rapport ɓe mbawa famandema walla pour mbawa andandema est ce que oɗon bango heɓani hen caɗele naɗa hen départ nde woyi nde naatmi hen nde mi heeɓi hen caɗele hen fewi surtout aɗandi enen joni ene wiye tan ɓeɗo potani yimde walla ɓeɗo ɓaade ko ni walla na aɗa fami tan ko kalami côté men eyi potani yimde quoi ene waɗi tan e nder men wiyeteɓe tan jofereɓe ko ɓeɗo tan pooti yimde mais wona noon eyyi ɗum waɗi nde jimmi nde mi dañji probléme e
kinnaabe on trop surtout neena jira jabandum o jabandum jabandum me en baddum hen baddum hen da so exam din hay so tay mi ya hanno concert wiir ko mariage pam mi suudo mi yok mariage pam o yir non so nani mi concert tan baado wiir ko ngonu ko yimde o da no metri me ya moy ne ya han ya wonno famir no dum yow yi ha boy fam jon kan pour yid jon kan ko holdo tan holdo jaban ma tan musique ya woné musique holdo jaban ma e hol pehe de badda haw kan ko wa ma comprendre no fama ay adandi so tawi a yiran ya yi yimbe e be ignor musique wonno be famir no be famir tan so tawi na do na e musique ma haw ko hewbe cikar na de musique tan ko noddi ko ko bonde dum urno tiide dum urno hewde no kuji men yo me ani ene do woni musique ko cikano da ma wado fo wada kulno da fo a yandu ara ndaram ala sibi kulno da fo a yandu yo tagal mum ada wati yimbe an haysa jabani hedade e yimbe par exemple tolondirda wala yimbe be ganduda be jabanda be do yimbe fewbe kedo ni kennuma ni expliquer ni famin ma a fami hay mbir wada ani chaque année mi wada anniversaire ko ma sankara mi wir ko nande ndjay seedi en ben garan jodo ko yimbe mawbe garan jodo non yar non tadi o mo yi e der ko narmi musique ko bonnani e gadam haydar mi wadani hen ko wiye ngare to ma wadi do hunde wala to ma bini do hunde non tan famir non ha o jeb ndaysan machallah a fonte ndere mako yimbe be gaddata sak hitande anniversaire ma o yi ben andi ben ko yimbe mobe kadi bonnani kadi e ko liggoton da haydara ko don sabi jinnaade debbo wadma comprendre sen ngi ndutima seeda mela mi mbayi andude hol hitande toma natera bon mi natera ko boy way wi non so tay Allah lima duuma awdo jinnaade awdo wallahi yo bu sikam buri titi kam ko 2009-2010 den kam gandumi hankadi mi bendi hen ko départ ma ko toma goto wonno wala toma en digi troupe ganda equipe départ min de ngon mun sahay sa ko départ en wadi tan be ludam be pamudil taw tagal mum kadi jom en jaha wala ngum modon wobbe ngar nande mi se moyen min baddi carrière sen duray e heddi be wobbe ko way non so mi zurano gol kam kala ko jidi hambor wonde yim do tan be gondumi be burmi nandi no be burmi famudil wala burdo heba kan ko min famudil be burdo hebaade fo min jiidere programme tagi wi'e toma e kaari gondi me wona un jour on tan hebino ndaysan e des fois yi men ji hande ja toma yaade o do gongol programme go dara yi men jiidi toma e god yi me be non pamata dum non parce que wodo yobe toma o ta wondir hay god o wonda do hande o certe o do jam non holko mbada famin do ni me e yo junior surtout ça don ko be gardanno mi programme bi fof kambe fof min gondir gorel yaw min galda hay problème go hande mi yide yade programme junior min jaadno hanki hande hebay yaw mi jeew goddo so junior hebi mi burdo wawde hebaade o min buri wawde yideede sikke ko min gondi min jidar taw hay so woni ni o mo zoude am so jim hokam espace taw alay mo so jambi hay goto hay goto ala hen ko kebi do min jaada so nati hebaade mi yade goddo ko non tan kono wona min baddi wona min joggi problème ndaysan ko sakiti ko yimbe be buri yidude ko toma ene wonde aya hakunde toma e aya holno arti aya kam ko sakki yo mo sikki dum yimbe jidi min e o jidi min ko juri mi aya ko min gondi ko ngol wawi wiide so wa dañi hirande haw ka aya o won musidam mo yi faami haali mo haalam won yidiri wadde musique e o sohli nadum sohli o won explique ni mo na wayi wonde mino wayi wonde toma faami e o min dañi haaldude min mo cohlu mo na wayi wonde kanko yo e der hen non min kaldi mo foti déplacer ara Mauritanie mbi mo min non so tawi mo foti déplacer ko podda de Mauritanie ko dum agaram min kan ko do arde Senegal bo fur juudi gabab yow min potti ton e der hen holli kam dal mo yidi musique kadi jime mi yey makko dum yow min ni wi mbodo yonim min no mo yonim min jewrudi hen be bari projet ji woni yaari ko mais no arde départ mon pour pamondir on ba won yimdude de ba no maitre seeda parce que neddo ma wowdani ma fijjani ma neho day ngara rek
no mbardon handini ba mo anda wiata ko ane aya pidji ane aya monin ane aya mbaddi fuudo fof taw non no mbirda joni ko gandirdon meme pa hitande don debi jaxlude men sele ko yo ay ndaw arayam de min welti maran parce ko ndo wi xam mo yidi de mi yee makko dum mi yee makko min ko ko yidi adidi yidi adidi makko yo woni nyaagi mum amma yo ar wada prestation watin juude pour mi yaw anko ko cioklumi ko ko cioklumi prestation est ce nané makko yo wadi presté journim fami chief momi don a wuy fi deson ha pari ngandum odo ko wadar ko min bay juude parce que mo yidi no chaîne no way hen ni eno woniri show ni chorégraphie o fof eno wadir ni min ko ni jidi on ne ndokulum hebbe o gayni juude on jamma min mi yidi mo juude o telli na min juude min juude ni sa yi min ni don buri hawnat parce que ra ko min juude ma on fodde labi sappo wala labi dum tako on jamma tako on jamma goto yo min pidon 2 jours min gayni min fay burta on toujours ko prime concert ko to non gabbe wonno on jour ko yimbe ben ngadda ton de est ce que ko aya e toma be ngeddi wala ala ko toma rek toma wadi invité aya den ko min be ngaddi jeno programme ko DJ Elfram ko min addu no programme parce programme wada ma fo di 10 jours wala 15 jours den taw min ngandu dire kene wayahan wona concert of den ngandu aya ok ne wete non concert den ngandu aya mais hakude concert non ne jure concert ayi mo no jure concert o welim mais e der son wuñ mo di jaltinton der son wuñ mo di jaltinton on ni magaton est ce que des fois premier halimon premier mon son est ce qu'on danjani hen tiadel pour wawde famondir ano njidirda ni côté bangi son len concert jure concert yeltidi son wona goto don tiadel de wana ardo set bon adandi yimbe hayso sayi be joggi mo tiadel ton ko be manki yimbe so tawi min enen dendi wudi enen fo njidden ko yo few en bawa ta dum yow min tawar instrumental min tawi instrumental jodo mo inspiro bangam jodo ko inspiro bangam yow mo fu fadda so addi min jaw holno affaire o foti wadi yow so tayi mo wadi ko foti on cede so yo on cede so mo wadi ko foti on cede so yo on cede min nandire on bangi ni min wurtay so fay hun ha ko fay ho min don aran pennu e yaw fo goru ko so tayi ko yaw hu min burdaje hakila so mi mo ko yaw burdaje hakila ko fawra ni ga kazali mashallah Allah wadi on gari on famdi mais no arde est ce que namdi mom konko affaire côté jinnamako ndax no wadi jinnamako ndax jinnamako ngopiti wala ana halde jinnamako e ko nandi parce que ko dem surtout ça do arde mi halde mako sa woni jinno adandi est ce que gorko e nokku fu be debi hamnaade surtout ko sa dem yo o halen kam o mako fami mo der hen kadi mi mako dum parce que do yettide woni yo mo halde yum mako so tayi woni no neddo jaanodo taw yum tinani andara ko yarata yo halde yum mako kaldu be yum mako kadi bi am kadi ma Allah deysa yo haali en haalaji tin min ko tan nangir mo kadi dum kadi yir mo deysa mom nani min musique rendin men deysa nganda kala ko bawda yi ko dum ci ko der musique ko ko der musique ko kadi wa wara yi hajoni machallah hakun ma ayam si kay wonki mi pudi famde hakun ma ayam den sembi den kala do don balata gasata inshallah ma en gartu ha labi burdi do hewde ko nal do mais hajoni den gopal don bango bele amen bawi andude hande toma est ce ene jogi album wala toma jogi ko mistep wala toma holto tolne musique go hande album kam ko sahabo do wi den gala dum ko programme misté ji ha en nani ma won fotté kanti ito e ndar hen ton ko wadi den go ni san ndar hen pir ni den hande ma won 3 mois ko sikki tan won koy safaru ndakay say programme jam ni tourner ji min wonno ni yaga yimbe ni min jaggin halisaaji min on hen jibi fam to bi won san ke bi wutit ndar donc ki den faade hande kadi golal ni golale mele programme misté bo do ko ané aya wala ko an got wala an e be di wobbe non ko min e aya e sister jaar wala ko an hal sister jaar premier mi min yenno toma e aya ene wonde gayne godo wite manda ko tactique na n'est-ce pas tactique mais wodi satuji nattum yide tactique jemi ko toma e aya
tiagal mon kadi ngimi sisti jaara e ndermo sisti jaara holno arin don to ay wite tactique o aussi kadi hakku no holko wonno bon on min badno ko projet projet rek min badno taw yanti hen den min wonno ko tourner taw tourner min wonno so tawi kanko programme do wonno programme makko di so gasi ko abo min so tourner di so dañi programme ya yo aya non e jaar kam gondo ko adi bod anda aya jaar ngadi am yo den non e bi jinno waddu musique kam di kambe ni jaar dañani woppi reed pour waddu musique aya non kanyu woppi ran ko waddu musique bin baddi de woppi rande yo finalement wabbi wabbi di yindi yindi re habbi yo be gar min tarfu bin baddi so baado kambe gondo de waddu min bawara separe dem batun mais kanko harima ko naden escalato wono ci ci jaara no warande escalato wono dangi ko te bon wat ko wono wat ko wono ko durande wat ko wono ni ko kampay ko gorni ko may garo na pere pere na ko ko di tan no ko pas ko premier fois video bodo bodo yiam prestation ko concert amen to wono bokke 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 jallu bi bokke jallu bi no wati bokke jallu fara wonde de ardo don ko zo main ko mi anda kam ko be kaldi walle so be pub be adi walle holdum kon kam yidino mo zo main ayi de me dum garne est ce an ala no a fotan anki dum non namda dam kon ko holko adimo e hol problem mako kon ko yodo no den do ayi de o arano ardane problem parce do ardo ardo ko zo main en gayro concert amen min badi prestation no do ari pour yentou de groupe mon do ari pour habitade aya pour yentou de groupe mon wonde dem ta wana jour concert de est ce mi namda himudum non mi namda himudum parce que nde o yahar to nde mi tinay dum do yahar to dakina ni wana namda sino nde o yahar nde wayi dum so ari mi namdo mi do yahar nde wayna hem mi tinay dum woni mi ari dem namda himudum namda kam mais ari awadi mo adopté pour o nata e nder groupe mon on liggude joni mister god pour do yaltude mister bo est ce mi andu inde makko no wite non mister bo saha so inna de hala no way war ko dergidi en way war ko dergidi en kon non bandira pale mister bo inshallah rabbi Thomas so en benni dum don fof côté musico eden gandi dum do fof sax ko musico addi dum kedi no mbir da nani Thomas kanyum gila jibina Thomas koko sali eden gandi Thomas gila jibina Thomas sali ko yaware Thomas hol ko sali Thomas sali ko leñol mun yawé Thomas hol ko sali Thomas sali ko leñol mun jasne leñol mun usne usté Thomas ne jogi ko wadi ko heewi mais Thomas yidi ko habanade leñol sen ji dum do hande bandirabe fulbe mir sikki ma woto hakkilaji men duti dum do holko jeri dum don ko ittude fitanu mako wal ittude wonki mako yeedi dum ngam leñol fulbe wala yeedi dum ngam bibi fulbe kebe jam dum do holde kewno xewno ko le 28 novembre tonto mauritanie ko dum sabi toma fiyama toma sohama toma fetama toma yennama ala fof ko toma wadak e aduna ngam leñongol ngam dem gangal bandirabe dum non en jakari ko beydi aduna do hande njewten hen namde den toma hunende holna yayi parce que hal pour de bi ko tawado wolde la banjam toma holko mawda halande min le 28 novembre benudo do tonto mauritanie ha sabi hande jogida cebbi madi do alandi ga yimbe hewbe ene wadi famde ene wadi kadi be pamani parce que 28 novembre ko mauritanie den hebi hoore mum yow leydi non do hebi hoore mum fosu arti ko weltade la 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 der 28 novembre jaggi der 28 novembre bari den fu solda den biyo bel koro kaw ko balem ko dal fleur yimbe tari nobe nobe yo yimbe kebe maawol yimbe yinnobe leñongol hamiɓe fof taw minenne noon 28 novembre so ari mbawa weltade min mbawi ko wadde min mbawi ko sunade mi koccata kaaje min nderlo mi kennata hay goto mais ko 28 novembre ari ko yo yimɓe min beltodo e mabɓe min mbawa weltade mabɓe min jiɗi ko
hollu debbe sunare de on kalka ko 28 soldats di ala kay 500 warabe wobbe be dum kay min kala ni a fami e ko wara ko e gortina ni ko limora ko limota jay system wari be lam dolam dolar wari lam wonde lam berde lam fami kulli sunare amen batti hakillaaji ko min batti hakillaaji o sik ma on fodde six edition min kollay min cali yow ma rawbe gandi hankadi dum do so tayi be hollani dol dolag walla be badani hen no be jidiri ni affaire wona koy layde so yi ha boy balen be fof walla murtani fof ma hen bangi wiya 28 novembre odo yaade ay gor wata dum fete ay gor wata dum fete yow jonnon jour 28 o min gari min kolli min getti min bali ko mars pacifique min berlay kaaji min gari min deuxieur min badani haydar donc neɗɗo so tawi ardi warde ma ya raw allah jam min gari to ko warde amen parce que wona min goor saha ko min goor wondu wonɓe pi amen piggal ngallu piggal ko piyeɓe tan yoɓe ko maayi eyyi parce que fiidi neɗɗo ha dippay mum yetta matan fiidi piya ɗum ɗum ko fami jembo gomi ɗo oɗo émission ɗo no joɗorimi ɗo ni joɗorimi ɗo ni tan wayri joɗoraji ɗum waɗi ketonkinan mus ketonkinan mus trop wonnoon mi wayri joɗoraji a fami ɗum ɗon foof ko hen hen a fami mi jaham min sappo jida jiyaɗo 10 jidaji a fami ɗum ɗon foof ko hen koydama jomi daraji on tuwa mo wawa haalande fami kadi wona min goto heddiɓe ɓen kadi mon foof ene jogui ko woyri ko ɓuuri ko goyri ɓuuri ko goyri dako wani on yaha sikki on nani ko haali ko to wonɗo wawa joɗade jonde junde gam hollum gam leñol pulɓe gam hollum gam demgal fulaɓe toma fiyama toma ñiiƴi mum sappo guittama gam hollum gam demgal fulaɓe bandiraɓe en ngala ko ɓuuri demgal men en ngala ko ɓuuri leñol men mais so neɗɗo woninima e nangue an tinno wonamo ɗum i sikki ko noon pulaɗe sini ɗumay caggal ko wona ɗum toma ha joni est ce que amin mbawi andude ñalawma oɗon holno yaari deggantan affaire holto fuɗɗi probléme holto fuɗɗi e holno yaari holko addi kadi aussi kadi haaɓe piyon on kaptoton walla ala toma ɗon amin jiiɗi lernamin ɗon seeɗa pour min mbawa famde massa way jafɗamin minen min joftani par ce que min joptinoma so tawi min joptinoma mboɗa andi minen ɓuuriɓe hewde kadi hayso woni eɓe piyamin ɓe keɓata e koɓe jini o par ce que wonti so wonti aɗa aɗa ari aɗa haaɓe laamu aɗa werlokaji walla aɗa waɗde désordre nde so haala yaltima wayno ko antoñi par ce que laamu min gandi jogui ko doole ko allah waɗi ɗum kono doole kadi ko allah jogui allah jogui wallahi on jii laamuji kewɗi ɓuurɗi sembuɗi sembulinede allah nde itta ɗum wona koye seconde tawa meeɗa miijade ɗum est ce que ma iw wallahi minen nde min gari nde waɗi discours mami nelde ɗum après jiya min daari haali mbimi marso ko pacifique kala ganduɗo ene werlo haye walla ene waɗa désordre wondani amen wondi koye mabɓe yimɓe jeehi ko wiide 28 novembre enen en jaadani hen ko ɗum jaaduɗen e on fannu jeeheten sen jeehi ha en jettima ko ɗum woni kolliten kala ko dañƴen hen nanguiren ɗum allah nde min jetti nde ko ɗum min mbaɗi maɓe gardi ko fiide par ce que nde min jetti nde commissaire o addi tallade wi piyeɓe ɗum ɓoto heeji ɓoto heeɗiri no furan ngu policier noon jaggunoɗumi 28 novembre passé o on woni piiɗomi matraki ñiiƴo somi faami 28 novembre oto passé on jaltino oɗon mbaɗa homno no mbaɗɗon oɗo passé mais ɓe jaggui noon mais ɓe piira noon dani jaggunoɗomi oto passé o on ƴettugollo fiima holko fiiruma eyyo oɗon 28 novembre passé ko min goto nangga nde nanggami ɓe mi nanggama mi waɗama ɓe nawi kam boy goɗɗo ne wonno ɗon wiye laayi on diwi nder ororo taymi ron
minen cobdaa nder gini ko fiidomi o fiirimi ko o dari ɓe ngaddu ɗon cuugu suhaaɓe ɓe nangi ɓe piidumen eɓe jifli ɗumen mbimi wor piye ɓe ɓe ngala so ɗum piye piye men a faami jooni noon o jaabat kam mboɗo woni nder gini to mboɗo duh mboɗo haala mboɗo haala mboɗo haala mboɗo haala mboɗo haala o yetti o wii kam o wii tomas mek mi jaabahimo mbara mo heewa heen doole woni deƴi mi jaabahimo omo duh omo haalama deƴi mi mbaami mboɗo hollamo kami mi deƴƴi mbiyata jimi ko ara o ari noon haw yetti giri o wimin mbo te mabluɓe an aɗa bonnidi an pour que aɗa woni ɗo aɗa haala aɗa duha aɗa waɗa o désordre aji ma an ka bandi giri o ko noon mbuɓɓumi makko giri o a faami mbuɓɓumi makko giri o ƴetti muɗum ala fof ko wiyani ndenayimi haaltat ɗo ƴettimo mbimi holko gonɗa an rawa ni ala ko wiyani o wi noon omo naara mbimi sa naati a wawa fiidemi min sa naati ɗo a wawa fiidemi ɗo a wawa fiidemi aɗa yalna kadi an a wawa fiidemi kadi sa naati ɗo kam piyom o sikkano damal ngal ko sohi duɓɗum joni noon gane sa koso gonɗo no wiima o yo yalto horo toon oɗo gardan yo ola droit wonɗo yo yalto horo toon gila nden noon omo jaggani kam jagganmaen par ce que o wi ko min goni ɗo e ko min mbaɗato min mbawa haydara ala komin mbawi gaynuden a faami sahaji mi ara mi wirto poste min potta o yurno o taw ko min o haala konngol bongol mi haala konngol bongol ɓenna oɗon en omo woni hen omo woni hen omo woni hen o wawa fiidemi mi dajjirani bilik mi yani drogue mi violani rewɓe mi waɗani haysi hay caɗele gowatalaɗe mbaɗi mi wawa jaggude on jour o porfite yam ko ɗum ɗon addi ɗum on jour waɗimo porfitde o fi kam mais ɗum ɗon no ɓenni nde est ce que an a holliri ɗum ɗon yimɓeɓe oɗo ko fiiruma ko fiirani wonde combatton manifesté 28 ko oɗo won en gonɗo hakkude moon saabi on waɗmo waɗma ko oɗo toma ko est ce que yimɓeɓe gandi ɗum yimɓe en gandi ɗum yimɓe gandi ɗum saabu yimɓe jettimo ɗum kadi wuuro ngo yoga yimɓe rimɓe yimɓe tedduɓe mbaɗimo hadda par ce que woni bilikaji ko nande ganduɗa hoorema acca adame en ndeysan ɗon ko jogui ko boutique mum a faami mais holliri min so neɗɗo yiiɗa bandam yiiɗa ɗum naato sooda jaɓata yeeɗam haaldata e makko préfet raciste o on ɓuuri bonde on kanko piiɗomi o fiyam tan par ce que so fiyam ma hokka orɓe o fi kono ko préfet o yamiri yomin piye ko préfet hoore mum yamiri yomin hoore hakem raciste o on yamiri yomin piye par ce que on meeɗi emin jiiɗi wadde marche o wi somin mbaɗi marche ma ƴiya amen kocco e godron préfet hoore mum wi noon e won nden heddi 2 jours en wona 28 novembre préfet titulaire o kaw mum sanki yeehi kanko heedi ɗon kanko waɗata kanko namdi renfort mi renfort ari ko yeesam renfort ari ko yeesam ari ko yeesam 18 heures gorndaro ɗum pourquoi renfort ne ara on gaddani haɓede on gaddani fiyidirede on gaddani ƴettodirede garɗon rek ko wiide yimɓeɓe on beltaki ko yimɓeɓe mbaɗata fiyete ko pourquoi ɗum ɗon mbiɗanda leydi ndi ala qanuno ndi ala gonga leydi ndi ala loi kañum waɗa haysomin garno min mbiyo min jaade 29 ans ko fiyoɓe min par ce que ko ɓaleɓe ɓe woni ɓe ɓe jiiɗa jiiɗa ɓe jiiɗa ɓaleɓe ɓaleɓe kadi yoga hewɓe ɓaleɓe jiiɗa koyemumen par ce que a yiyat yimɓe ne daari hunde waɗe taw ko mawɓe walle mawɓe neɗɗo mawɗo woni fof ma dan suwa baɗo e mum noon taw ko agent ji renseignement ne jahane kalta sirluji yimɓe a faami piyeɓe mbareɓe ene jahane kalta yo so potte moon mbiya tinnoɗe mbide tinnoɗe yimɓe ne gandi ɗumen gandi foof kono somi faami ene waɗe yimɓe nane e nder men ko ganduɗa ene gonde mabɓe nane e nder men ne gonde mabɓe kadi mbiyata ko tinnoɗe min e mine moon minen koye mon moon gondi minen moon gondi tinnoɗe ko mbattono emin paami ɗum mbeta keeɓa information jaha toppiroya joni noon ɓe natti totteɗe ha kadi ne paami koye mabɓe soɓe retriti ko suhaɓe gardata suhaɓe kadi ƴettete waɓen mabɓe ni par ce que kala ko mbaɗɗa yimɓe ne ganda min nde garmi portable am ko min nani min waɗi ɗum nder ɗo kam ƴettikomi min waɗi nani portable am e nder kalson de pilmumi affaire o neldumi wonani hay 3 minutes commissaire tawi nder guiri wiyam toma addu portable o toma ko ɗon jinnomi namdade toma min ji aɗa waɗi vidéo aɗa woni nder guiri toma holno nannirɗa ɗum téléphone nder guiri ha kada waɗa vidéo aɗa waɗa ɗum publié yimɓe ne jii aɗa fiyani hondokuma ne foosi koyɗe ma wutto mo manɗa hay goto anda sa wawa andude holon couleur par ce que wutto foof wonti ƴiƴam toma holno nannirɗa ɗum téléphone o bon aɗa ɗum ko hunde programme ande par ce que min wona yooɓe jiyam min hon kam en addi ƴiƴam walla mboɗo gañi ala ko yooɓe gandu yo yimɓe gandu par ce que ɗum ɗon ne wawno wadde tan
hunku adda jijam walla hore hela walla neddo ma hen taw hay gor andan yaa ko yo aduna Allah andu so be nangi yimbe ko ni mbada woni yimbe mum badi ni taw hay gor tinani a fami ko dum don min jidi andinde yimbe be ngandu ñane fof won wala hebini taw hay gor tinani chaque jour ene danya mo be badi ni taw hay gor tinani yo mondan ci andu dum don ko dum min badi dum mais dum non onon video yaltinde est ce que après aduna ni beydina ni waccadele caadel kay ko hen kod desan caadel kay ko hen tan hoda kanyum ko hen tan hoda parce que min video ndi buri yaltunde video ndi yaltinde min haa do mi yabani video haala makam haa do mi yabani video bodan camera wonan hucciri am haa do jodi dum yen video desan a fami asum yi video no video yi no no video yi nde pour mi hulde fof ko so jinna ba mi jidi so be jidi dum bodan di affaire ma touche dum ni dum ran haa mi deji min fof mi muset dum tan jowa haa deji mais toma hollobe purement ko neddo got nanuma der griffima wala ko yimbe nanuma der griffima ha ko gonduda kesima a wawa jodade ko engal ma enji ko ciabi njogida ken no birda hunukuma yimbe nji yimbe fo nji image jodi hay min horam mi image min nji image mi ronku wonde net toma dum non holno yare ayinde be ngari e payamende dum ngari e payamende min dari arandi sa fami minen fobe piyamen me mi min jano be piyamen ko piyamo be pi ero me ko min be jano won fiabe won fiabe ko toma be da kambe ko toma be cohli ko min be kartan ko mo be kartan no non so daga tam be keba dum kadi min bodani kam pire haal yaari fiade bodo yaari dum parce mi halni be jamma mi halni be suba mi wi be so fiade en wor ko min fiire dan yo dogde fo non yo dog ha dat san kam fiere kam sen wori modan kam pire parce que mi dogata ndaysan bot andi gadi so tay mi dogi firti ko affaire o ci dani am bon ala hen kadi de piyamide ko piya ka ko piyam go mi yawi dum ni ndaysan parce que bon andi no be ganyir kam ni be jaruno hen ko yem may adro ko allah hudirani won mo oro ferro do so won oro mo faado fera jomum yalt wasa ganyade wallahi fami won leli do ni deji par dajjir suudu war dum taw tinay donc kala ko hoddira ko dum won ko wonat be pi kam ma won 6 personnes mon fof en jogi matraque kay matraque a fami be pi hen ko be bayi be jabbe koydam be dippi be pi hammi niiji fo bor ndara bor wonde hakilam ha be tampi bandira mi sikki ko non nanin nak man hol jamanu mo gonden be ganduda fonnobe rende en be ganduda fonnobe surde en be ganduda fonnobe wolude en so ndarima hande en pn wala so ndarima hande en jidi warde en wala so ndarima hande eden nanna hakkunde mun e men en mo ganduda ha kane jaranma jaggudo joomun ada fiidum ha ndarta warde joomun bandiraabe hol jamaanu mo gonden dum non holno mbawden waddi ha dum non iwa toma ko bi hal pular eden digi bibbe hal purrebe hewbe ko saabi denten gonen neddo goto denten pamundiren denten chaloden denten ndadoden ko dum woni ko biimen mbadiren kom non toma ha joni sin mi den di yewtan den don e mbata boyde hen no fe mais ha joni rek eden jida artude e hen seeda toma hanki so woni no hande est ce que toma ma wad dum do hanki so woni no hande est ce que ma wad dum do na pori famir taw 28 novembre hande wadar wala jam est ce que mam wat eh 28 novembre hande so watina toma est ce que toma ma rut hay so tawi mi fiyama ha koydam de taji judam de taji 28 novembre so adim watta fiidi taw fitandam ko en heddo wana 28 novembre tan ko kala ko wadi ko min pori daral ko min darro min dum do dilinani parce mo rawono may taw wana dum on dari don ya haaji mum tan may hen o wodi ko jaye goddo yani mum bor wawno nyidam len bawno solde koydam de kala a fami taw wona hare ndimago kono ko yettere Allah ni jam de jehi e koydam de fo ko petum hen fo ko hare ndimago mi hersirta ya mi hersirta tuga di do bet won dari do tan di mir ni wujanno fiya ko dum kil en tugo bekke ne han woni en fiya pourka min bodo hare ndimago koydam jahen dum de hen mi wiya mi watta jango ari mi watta ana den wona gonga be hal ko posi dum non e tama ma tiede ha ñiñima keddo hen toma jonda ha wawa ngonda a wawa jodade jonde juude toma ngonda jahanode ha jojum
toma koyde ma nando sari ahma tuguda be toma me hande ketti biya ketti so fundi de watti toma rutto ton aram hol ko pousi dum nan toma toma hol ko yel leñol gol aram ho pousi ko pousi amen won jahanno da haaji jogi activité ji burdi dum jogi nomi di a fami ko wada daña jaayi goddo burdo jaayi mo darto taw fof ko kanko sabbi hoore makko min hande do wayi mo yaa ko yaa wani ho fo wani ko hay budam ya golle men gatani bandirabe odon jebonno Thomas Sankara gorko mo Mauritanie wala Thomas Sankara gorko mo Afrique Thomas Sankara mo rendu fulbe Thomas Sankara chalido Thomas Sankara darido dadido ngam leñol mum bandirabe sikki dum do wonko foti jangindi en dum do wonko foti andindi en ndaro den chalo den denten ko dental woni dole so tawi en denti rek ma en for dum non toma min belteni mama no feyi woni ni min weltare ada wonno emission ma taw ko do e titonde tv emission mo gindirden rap ko metial bandirabe rap ko metial holko sabi mbinden rap ko metial hande won arobe e der rabo cika rabo ko fijirde natri hen ko fijirde me rap wona fijirde rap ko metial nedo kala ko mbawda wadde adunuma jagirdum ko dum metial parce que en ji e der rabbe hande wonbe e der milier rabo hajjinoy be hen jinnaabe munen en ji hande jugibe hen galleji munen en ji hande jugibe hen autoji munen dum non sa feliti wadde rap sa felti na de rap waddum metial dum sabi gindirden rap ko metial rap ko metial won jagibe rabo fijirde rabo wona fijirde yeru daren hande e Thomas Sankara ma sha Allah dum non bandirabe so tawi emission rewi lawol on kibi hen ko jindo don ko koto bangi geno mais so tawi won ko ngakki hen ko minen kondo woni ko timmani no biyami toujours mo timmani wawa timmindi ko timmi continue wadde abonné e chaîne mo YouTube mo titonde TV en calmini wombe tiagal be hono cameraman mor wi mi calminim min beltani mam en calmini kadi odo grand frère marchaba machanda ko kotin man nga touche